Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɓaawo en weltanagol jarnen ɓe mawɓe meɗen, shaykhuuɓe meɗen, taalibaaɓe meɗen, almaamiiɓe, mokobaaɓe, accituɓe haajuuji goo, seeni fii nde moƴƴere Allah ɗoo. En jarnii ɓe, weltanike ɓe, en tori Allah yo Allah fowlu balɗe maɓɓe ɗen, okkora en fof ene battane moƴƴo. Ɓe daraniiɓe fii nde juulirde ɗoo, mo bee beru ko waɗi ton kon, waɗuɓe jawle, waɗuɓe golleeji muɗum, gollirɓe ñeeñal, e newnuɓe yo waɗe, torike Allah yo Allah waɗu joddi ndin hara ko aljanna. En torike Allah hawtuɗo en ɗoo, tawi ko sabu makko tummodiɗen ɗoo, yo hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Haray tokkoɗen fayin ka lande. Woɓɓe landii ɗoo, goɗɗo jonna yo hirsu. O fuɗɗi hirsude, o hirsi, o taƴi haa nokku goo, o sikki lanni, o ɓanti junngo makko ngon, ɓe inni, "E, ɗum no lutti, timmaali." O yilti labbi ɗin kadi, o hirsiti kadi fahin. O timmintindi. Hii, ko honɗum woni ñaawoore kon ko hirsaaɗo? Ñaamete ka ñaamataake. Ko mi maandinoo kon, ko wiyetee ɗum ɗo ñaamataake. Haa mi yii e defte maalikiyankooɓe goo, ɓe wii, si tawii ko temmbete, naa nganto waɗi, on tigi hirsii seeɗa, o fowtike, o yiltitike, o hirsitii, haray harmi. Haa mi yi'oyi noon e defte, e maalikanko defte toowɗe goo, tawi ko waɗi woni e madhabu on ɗon kon no hawrondiri e hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray harmaali few. On tigi taƴi haa nokku goo. O sikki gasii, o ɓanti laɓi kin, tawi gasaali. Ko yo yettu kadi o hirsita haa gasa few. Hay huunde ella alaa e mum. Hono dalil on? Dalil on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakulu." Ko tawata hirsaama haa ƴiiƴan ɗan hibbi, ma anhara dama. Kirse, hibbude ƴiiƴan. Tawi innde Allah jantaama, si ɗum waɗaa, o maaki ñaame. Ƴiiƴan hibbi ka hibbaali? Ɗoo, ɗan hibbi. Si tawii hirsuɗo on o jantike innde Allah, hay nokku alaa ko haɗi, dalil alaa wiiɗo si a hirsi, a taƴindiri, haray harmi ñaamataake. Alaa hay nokku. Tewagol non waɗa ɗum, anniyo lettugol mummunte on, ɗum ɗo ko huunde haɗaande harmunde. Dalil mum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitlata. Wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibhata. Wal yuhidda ahadukum shafrata. Wal yurih dhabihata." Nelaaɗo maaki, Allah winndi moƴƴagol e piiji ɗin fow yo waɗire no moƴƴiri non. Ko ɗum Allah farli, ko ɗum Allah yamiri. Kala ko watta, waɗu ko ɓuri moƴƴude kon. O wi hay si on waray, moƴƴinee no warirton, no wariree no labiraa. So on hirsay, hirsiree no labiraa, moƴƴinee kirse ɗen. Honno moƴƴinirtee kirse ɗen? O wi yo gooto e mooɗon yo welnu ko o hirsirta kon, o laggo haa wela, o fowtina ko woni hirsude kon. Taƴa nde wootere fowto. Si on tigi tewike bas, o taƴidiri hirsugol ngol fii yo kun letto kun dampita ɗon, kun pitinno ɗon haa, ɗum haray o waɗi ko harmi, kono harmintaake e mum. Amma si ko nganto ɗo o sikku, o tewaaki, o sikku gasi, ɓeyni mo haɗɗaano lutti. Woɓɓe ne ajro, tanattu, tawattu laɓi kin, haray a harmini. Oye. Si tawi kadi ko nganto waɗi o hirsiri ki ɗo haa tawi ki wela. O wi adde laɓi welki. O ƴetti kin ɗon o bukki to, o ƴetti laɓi welki o timmitiniri ɗum ɗon kadi ella alaa. Sabu kadi to Maalikiyankooɓe hiɓe wi ɗum ɗon no jaɓi. Ma on tigi hirsi nokku tun, sandu lokke mum ngun yani, ma goɗɗum yaniri ɗum ari ka waaliti ka hirse ɗon, ittugol ɗum ɗon, bukki wakkito dolokke on kadi non hirsita, ɗon no fof wara ella alaa e muɗum. Wi'uɗen no dagi hirsa, hirsita kadi ella alaa e muɗum no dagi, wa billahi tawfiq. Haray nandi o remoowo ko hawa jelu wawa heɓude si tawata hara jakka waɗɗike mo ittugol. Woɓɓe lanndii ɗo remoowo, ko wa honto o heɓata e ko o remi kon fii yo zakka waɗɗo mo, tawa hara zakka waɗɗike mo. Tawa hiɗen anndi zakka ko tugalal tataɓal e tugal Lislaamu ɗin ka. بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Ka ɗum ko farilla. Kono jawle itteteeɗe zakka ɗen no happaa. Jawdi ɓe kadi ko haa wa honto heɓotoo si zakka fuɗɗoo waɗɗaade. Ka gelooɗi, ko fuɗɗorta ko gelooɗi jowi. Darmaaki, ليس فيما دون خمس ذود صدقة. Si gelooɗi jowi on tigi heɓii ɗum, ko dammol o ittata gooto. Ɗon haa jeenayi. Si ɗi timmi 10, dammi ɗiɗi. Haa 14. Si timmi 15, dammi tati, ɗon kadi haa 17. Si timmi 20, dammi nayi, ɗon kadi haa 24. Si timmi 25, dammi ɗin yo fowto, gelooɗi ɗin ƴetta. Yo ɗi ƴette bintu makhadin, ɓe tawata neene mum no wowori, miña muɗum jibinaaka taw. Kono ke miññiti ka reedu. Ɗon haa 36 no yaari non. Ka na'i, ko tuma on tigi timini kolce 30. Si ko 29 tun marɗaa, zakka waɗɗaaki ma. Si timmi 30, timmini hitaande e juuɗe ma, waɗɗike ma ittugol ga'un wootu un dabbaaku. Ɗon kadi haa timma 39 ko gum. Si timmi 40, ko ñale wiige. Ɗon kadi haa ɗi timma 59, ko ngen ñale wiige. Ani maa ɗo kolce 40, e maa ɗo kolce 59, no fota ko ittata. Oyi ko ñale wiige. Ko waqs woni hakkunde mum, wiyete ko waqs. Si timmi kolce 60, ɗo ko ga'o e ɗiɗo e wooto e dabba, ko 30 kala ga'o. Ɗon kadi ko ɗum haa timma 69. Si timmi 70, 30 on ga'u, 40 on wiige. Ɗon kadi haa 79 ko ɗin. Si timmi 80, ko bijji ɗiɗi. Ɗon haa 89. Si ɗi timmi 90, ga'oy tatoy, maa ɗum bijji ɗiɗi, ko ɓurani on tigi wojjata. Wano non, non woni e yaade. Ka dammi, be'i ɗin e baali ɗin, ko ɓorde kolce 40 fuɗɗotoo. Kolce 40 itta dammol, timmingol hitaande. Ɗon haa 120, ko dammol gooto. Yaani jogiiɗo dammi 40, e jogii dammi 120, no fota ko ittata. No ɓe ko dammol gooto gooto. Dari waɗu sonno no juuti, ha. Si woni 121, dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa 200, ko ɗi dammi ɗiɗi. Maanaa marɗo dammi 121, e marɗo dammi 200 ko itta ko no fota. O ɓe ko dammi ɗiɗi, dammi ɗiɗi. Si woni 201, wona dammi tati. Ɗon no hannde kadi, ƴetti 100 kala dammol, 100 kala dammol. On dogi 500, o dammi jowi. 600, dammi jeego. 700, o hallumo jeego. Si en arii ka ñaameteeji, ñaameteeji ɗin e diinɗe ɗen, kañum no fota, ko khamsatu awsuqin. Diinɗe ko ittantee zakka, ko diinɗe gaste ɗe wuureede. Wonaa o fruit. Wano tamar e inab, ɗum no waawi wuuraade. Inab on si yornaama. Tamar on, ɗum no waawi wuureede, ɗum no ittete zakka. Ɗum ɗon e ñaameteeji ɗin, gabbe ɗen kadi ko gaseteeɗe wuureede, marotooɗe wuureede. En anndi ɗon haray maaro tawaama ɗum, mbahe tawaama ɗum, muutiri tawaama ɗum, kaaba tawaama ɗum, foññe tawaama ɗum, e wayte on noon, gabbe wuureteeɗe ɗen. Ɗum ɗo, si tawi a remu jinsu gooto on, maa si nama maaro. No waɗi façonji, façonji. No waɗi koña, e yaaka, e tambaka, e junjumi warto fof no woodi toon. Ɗum no fof konti maaro. Tawi ɗum ɗon ko si tawi timmi khamsata awsuqin, wusquure jowi, basagaare jowi, saagaare jowi. Ɗum ko jelu hawta jooni e kilooji meɗen, ko 750 kilos. Kilo 750. Si tawi maaro ko heɓuɗaa ko ngesa fof, si piitiniraama heɓay kilo 750, zakka waɗɗike ma. Si timmaa ɗum, haray ko sa anndike sadaka, kono zakka waɗɗaaki ma. Si tawi timmi ɗum, ko jelu ittataa. Ɓay enen ko Allah woni e yarnande, na enen woni e kata katanade fii yo ndiyan ɗan saabi. Wonaa enen addoy waɗi barrage, addi ndiyan ɗan, na tiyooji addude, hara ko pompe wonɗen e yarnirde. Ko ushur, ko sappaɓal. Maanaa, si ko tankon wawɗa etirde, eta tankonwal ngal jeenay. Ngal bur laabi jeenay waɗana hoore ma. Eta ɗon ngal tew sappaɓal ngol waɗana miskiino. Ko non yaarata. Si ko kilooji woni 100 kilo o, zakka mum ko 10 kilo, ittu 10 kilo. Ko ɗum woni sappaɓal. Si ko an wonno e yarnude, ko an waɗi fere fii yo yaru, ɗo kun sappaɓun ɗon, a ittay kun, fecca kun e hakkunde, feccere goo ko won fere ko waɗɗaa ko. Ko nde feccere jonnetee miskinɓe ɓen. Jooni non, maaro e foññe hawtetaake. Maaro e ngawri hawtetaake. Foññe e muutiri ma, foññe e ngawri ma, ngawri e muutiri hawtetaake. Ɗum ɓe ko leñol feere. Ko ni zakka on ko ni ittirte. Jooni non, ko heewi ko menen ka amen ley ga, ko ba'e ɗen hari ittete. Kono no waɗi faljere seeɗa. Kono no waɗi anndugol ɗee ba'e jeenay ɗoo, hiɗe fota ter, kanje e sappaɓerde ɗo kadi no fota ter, ɗum ɗon ko hottagol. Wontaa suustu. Te kadi yette soojo on o ndaaray kunte woni ba'e moɗanaaɗe Allah. Kutume ba'e, o waɗa ɗe jeenay, o ndaara sappaɓun kun, o nayi addu kun ɗaa. Si payko makko jiloyke njani, a nangi, o ɗa, nane, ɗum ko nde ɗawino. Jooni noon, lekki ɗum ɗon, ko yo on tigi mooɓu, o piya, o yaaɓa, o wesa haa o gayna fes. O eta noon ɗon yetto kon ɗon, kun tew ɗaa, e kun tew ɗaa kadi ko gootum. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi kontirgol, limirgol farillaaje ɗen. Haray goɗɗo no lanndii ɗo, o haray yoɓugol julde, honno haray on tigi yoɓirta, e ko yo fuɗɗo mbii ka o tanƴini ma tigi julde nden ɗon, tawi ɗum waɗɗaaki. Woɓɓe lanndii fii yoɓugol julde. Maanaa muuɗum, mi tanƴini haray ko ɓe faandii, ko fewndo ko on tigi, ko wiyetee on tigi ko ɗayɗo. O anndi, enen en ɗayɗinay ƴoyɗo, ƴoynen ɗayɗo. Maanaa mum, si a nanngi jooni suka maa ɗo mo duuɓi 25, a piyii mo ɗo fof, faabike jooni hara ko fewndo ka on tigi, fewndo ka baabiraaɓe piyaynoo ɓiɓɓe, naa ka fewndo ka ɓiɓɓe on piyata baabiraaɓe ɓen ɗo, ɗen woni wowlude. A nanngi ɓiɗɗo maa ɗo jooni mo duuɓi 18, 19, 20, a piyii mo ɗo, yimɓe ngari, "He, ko ɗum waɗi? He, ceerno kaari no piyde suka mum on." Haray, ko ɗum waɗi? O juulaali. O alaa juulde. E, onon kadi, o ko ɗayɗo ni. Jooni noon kadi, waɗde doy ko ɗayɗo ni kori. Ko boobo ni. O njanɗo tun ko boobo ni. Sa ƴetti ɗo jooni 20 000 francs won, kaakol, a joni ɗo paykun kun duuɓi 5, o seekiima. A focci ko ɗum, way, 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 kadi ko ɗum waɗi? Ko a yari mo seeki ɗo mbuuɗi, o 20 000 francs. Buy mo, ono joƴen ɗum, ko joƴen, mo anndi ɗum. Mo anndi ko ɗum wuura. Fofine, taw fillo ɗum. Ay. En ɗayni joyɗo, en joyni ɗayɗo. Caani fewndo kadi wiyeteeɗo won ɗikko ɗayɗo, hara o juulata, maa ko juula wonde acca wonde. Yawano haa o tawa hee ɗum ni naani, ni naani. O fonta noon, o anndi ono jooni kontina julde nde. Kono tawa duuɓi feƴƴiino, tawi on tumaati, yaani ko ari on tumaati ko tigi on, ko so on tigi yetta, tigi on ellaaji buy no woodi. Ko on no watta ɗen ɗin waktuuji feƴƴinooɗi on tumaati. O ɓeynay ko yo juulu, o ɓeyni ko maandi noon, ko ɓeyna jooni, ka juulu on tigi juuli fana, o watta ɗon kadi fana. Ka o juuli alasara, o watta ɗon alasara. Ka juuli futuro, o watta futuro. Ka o juuli geeƴe, o watta geeƴe. Ka o juuli subaka, o watta subaka. Ɗin ɗo yoɓataake. Yoɓataako. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, mo acci waktu tewke pas, waktu on ka o fuɗɗi haa julde nde, waktu mayre fuɗɗi haa yalti. Si o juuli ngurndan makko ɗan fow, haray o waawataa yoɓude. Yoɓataako. Tawi ɗani hoore men, julde yoɓataako. Acciraande tembete o, ko yoɓete ko julde yejjitaande maa julde nde on tigi ɗaani. Aɗa maaki, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Jooni noon, ɗin no waktuuji ko honno watta? Yo hebbin naafugol ngol, yo naafu moƴƴi. O tuuba, o toro Allah yo Allah yaafo mo ko feƴƴi. O ɗuɗɗina naafude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, si tawoyi yawmal qiyama, tawan ko neɗɗo attete lanndeede maa ndaareede e golle makko ɗe yawmal qiyama ko julde makko nden. E riwaaya goo, Nelaaɗo maaki, si tawi farillaaji ɗin ndaaraama, tawi ɗi timmaali, ɗi manki, Allah wi'a malaa'ika ɓe, "Ndaaranee lan jiyaaɗo an on, si tawi mo mari naafilooji, si tawi no woodi timmintinnon farillaaji ɗin." Haray ka raɓɓiɗ ɗon ko ɗum ɗon on tigi haani waɗde. Jooni noon mo tawi mo ɗaanike jooni fii waktu, o ɗaano fingol tawa julde nde waktu mayre on feƴƴi. Ɗo ka o fini ɗon, ko yo salligo ɗon o juula. Fewndo o fewndo. Kono noon si hakkille makko oori e julde, o hinnike goɗɗum goo, o maƴƴoygol, o anndita, tawa waktu on feƴƴi. Ɗon kadi ko yon tigi juulu. Ko ɗee ɗoo wiyetee yo yoɓe. Kono ko tewa accitaako, ɗum noon kadi yoɓataake. Yo Allah dandu en tewagol accita julde. Billahi tawfiq. Ɓen haray ko ɗum lamndi ɗum, no tori yo senndiniran men, si tawi woni no selli juulirgol wala laaliina, e si tawi woni wi'ugol wala dwaliina, haray ɗi fow no selli ka juulire. Ɓe lanndii ɗo, o wi'ugol janngol, wi'a wala laaliin ka Faatiha, e wi'ugol wala daalliin, fow no selli, kaa ko goɗɗum selli, goɗɗum sella. Taban ko en anndu taw Arab no jogii hitooji muuɗum, no jogii no ɓe wowlirta konnguɗi maɓɓe ɗi, karfeeje ɗen. Enen naa ɗemngal Arab jogiɗen. Fii kala ɗemngal men ngal no eltanii ɗemɗe luttuɗe, hitooji luttuɗi, fayda si enen, si en janngi e ɗemɗe luttuɗe ɗen, en wowliray fayda no ɓe wowlirta non tawa action men on yaltata e haala ka. Yani, wani no woodi jooni woɓɓe wano Sénégalais ɓe ni. Sénégalais ko on tigi janngi o ko janngi. Si o wowlii tun, a annday ko Sénégalais jooni. E leƴƴi goɗɗi ko kawtal men ɗo kadi, si on tigi, ko on tigi waawi o, si o wowli e haala wano Arab on, a anndoyay, ɗo nanaaki. Ɓe sattina ka sattintaake, ma ɓe hoyna ka hoytaake, ma ɓe pooɗa ka pooɗataake. Kono annden enen na ɗemngal Arab de. Arab, ɓe janngata da'un la. Ɓe jogii la, Ɓe jogii da. So a ƴetti da on a watti e nokku la, ma a ƴetti la on a watti e nokku da, haray a bonni few, sens on majjay few. Sens on majjay few. Jooni non mawɓe meɗen law buy e maɓɓe, ko ɓe longina ka sigugol, baareeɗo on ko laadireedu. Ɓe na laadireedu. La. Ɓay ɓe janngi la, ko la ɓe wonata. Ko neɗɗo ko longina, ko ɗum o tuttata. Tawi ella waɗi ka longingol. Ɓe wowtiri non. Gayril magdubi alayhim wala ddallin. Mawɓe ɓe tawata hari ɓe heɓaano ko wurtana ɓe. Ɓen ɗon, alhamdulillah, la maɓɓe on ko da. O anndi Bilal no wonno harfere nde wata wonde. O yangi haa o ronki, Nelaaɗo maaki an harfere ma nde ɗo ko mbeela. Ko ndi mara feere ko Allah nangitata few, la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Ɓe heɓaano ko ɓe sellintinno. Julde maɓɓe no selli, problème o alaa. Amma enen, ko pellet, wala ddallina ko faljere. Sikke o alaa. Naa no janngirde few. A jooni, Allah waɗi udditike jooni, buy e men ɗo yahi Makka. Ma ya waylaade ɗo e canal ji, yi'a almaami Makka no jannga. Enen e ɓen ko hombo ɓuri waawde Qur'an? Enen Cheikh Abdourahmane Sudais, si tawi ɓe janngi noone ko, en janngi noone ko, tawi naa gootum, haray ko hombo wiyetee no falji? Hein? Ko enen, ga? Pellet, ko enen. Jooni enen, Allah moƴƴike men kadi, du'a jaabike. Du'a wi'ete, Allah yo ɓiɗɗo on yo ɓuru mawɓe mum ɓen barki. Te kadi neɗɗo, ko yiɗuɗaa yo ɓure, hara ɗa weltori ko ɓiɗɗo ma. Ka, Allah arsiki en e ɓiɓɓe meɗen, ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Yahuɓe janngidi e Aarabuuɓe haa ɓuri ɓe darajaaji, ɓuri Aarabuuɓe darajaaji. Tawa hiɓe waawi janngude Alqur'aana si aduna Allah on fow tumbodiri, karamokooɓe aduna Allah ɓen fow, si jooɗike ɓe janngi, ɓe na hiini ko nii tigi janngirte. Ɗum na sens non? Na du'a non? Hiɗen e ɗe balɗe ɗo, e nde yontere feƴƴunde ɗo, ɗe jogii suka meɗen wi'eteeɗo Siita, Mamadou Siita Bari. Waɗi munaqasha doctorat makko, Kulliyatul Qur'anil Karim, faculté Saint Coran, fii Alqur'aana ko honno janngirte, honno nde winndirte, ko honno nde masirte, ko honno qira'aaji ɗin no Alqur'aana janngira non gila Nelaaɗo. Ko o heɓi ko excellent toowuɗo non, bi maana martabati sharafil ula. Yani ko haa ka ɗaɓɓetee ɗon, toni ton alaa. Ɗum na teddungal non. Hiɓe mari ɗum, artuɓe ɗo jogiiɓe qira'aaji ɗin 10 non. Jooni hannde enen si en sellintinnaali, en heddike wala ddallina, haray ko enen, ko enen ronki naftorde. Enen heɓi kaŋŋe haa gayni ƴetti kaŋŋe en wallinto en, mi alaa haaje ɗum nan. Woɓɓe ko naftorayɓe. Rowani ko ɓe yehi ka hajju, kanko Siita e immo e makko ɓe, hiɓe jogii duɗe, yani ka ɓe jannginta ka haram Madina. Hiɓe waɗana ɓe, ɓe arta ɓe janngina. Arabu e ko wonaa Arabu. Si tawi Arabujo janngi e juuɗe on tigi, an a wi'a a janngataa e juuɗe makko, aray a falji. Ka. Min miɗo jogino sukaaɓe buy Arabu ɓe mi jannginayno. Mi jannginay ɓe haala Arabu kan tigi, tigi, tigi. Nahwu e sarfu e balaaga e adab. Ko min révisinayno. Si hewti révision fayda mi yantaako. Alqur'an, janngol Alqur'an ɓe joginoo Arabuɓe ɓe ɗiɗo, ɓe mi weldunoo e muɗum ɓen ɗon, ko ɓe tooɗi duuɓi, woɓɓe, si ko fof ɓe hecci mi ɗum, tagriban fof ɓe hecci. Ka haram Madani ɗon ko ɗon min arano mi janngina. Ɓe wakkili, ɓe janngi. Fewndo ko min fuɗɗotoo, goɗɗo goo ko yimɓe Fulawa, janngaali men, ko naataali lekkol, o janngaali fes. Tawi hay Fatiha o seli. No janngirten ni, fayda wala laalina no ɓuri sellude ko janngata. Kono no mi waɗi toon duuɓi 3 meɗen jokki ɗon, tawi hunjike buy o sellini few. Dan tawi oɗo jooni ɓay ko ɓiɗɗo anni, ɓay min mi wowti ɗum ɗo, ɓay minen karamo kamen ko ni janngirno, mi sansata. Ɗum ko ella. Are système ngurdam men ɗam fof fayre no tawde mawɓe ɓen non en sansi koy. Nde juulirɗo hari ko sifa nde woni ɗo. Ha sifa nde. Ɓaawo meɗen hari ɓe mara otooji, ɓe mara motooji. No buy e maɓɓe mara dolokaaji tati kesi. Ko ɓen ko aduna on jonni kon ko ɗum wawata jaɓude. Wona fawre maɓɓe de. Min miɗo felliti hara ko kamɓe wonno fewndo ɗo. Wallahi, ɓe naftorayno, ɓe heɓayno gandal ɓuri ko marɓe kon. Sabu nay ɓe wakkili ɓuri en. Hiɓe yiɗi ɓuri en kadi. Hiɓe wuuri ɓernde teren no ɓuri en. Kono ko wakkilɗa o, ko ɓer ko woni kon heɓata. On tumaati hari wiya heɓugol tun deftere Ar-Risala, ma heɓugol Mudawwana. A jindane Fuuta Jallo, hara ka Mudawwana, tigi tigi Mudawwana, Imam Malik. Bara yetantu. Min fof ɗo woni Mudawwana ko mi yiya Sénégal. Enen o hannde kam, haysi ka téléphone ɗo, a ndaara ɗo defte. Guluuji defte, ka nder téléphone ma ɗo. Allah okki zamanu, Allah waɗi feeno zamanu, en heɓi feeno ko ɓe heɓaano. Wakkilo naftore. An ɗo, aduna on darata ko ɓoy. Si an fiyanga dari kaydi min mi feƴƴata ɗo, aduna hatta yaha kañum. Si en wiɗo en sellintinnata hoore, en sellintinnata ko wattu ɗen janngi, jannde fewndiinde nden, janngiren no janngirte noon kadi. En luttira e ɓaawo. So ndaari ɗo yahe ka ligue islamique, ka secrétariat général des affaires religieuses. Yahe ɗo ndaara wonɓe toon ɓen. Ko ɓen few jannda hikka diine. So ɓe ari ɓe jooni ɓe ni huunde kaari, gooto suusa wiide e fus. Ene ko laamu ngu. Ko enen yawoniri. So ɓe wini jooni goɗɗo ɗo hara ko miññiraawo amen ka duuɓi e ka ganndal. Kono so ari ɗo, ko pelete ni awa Ligue nationale on ari awa ɓee ɗo, ko ɓee ɗo ɗum woni huunde kaari. Si en wakkilaaki ɓiɓɓe men ɓe janngi, jannde fewndiinde nden, e ko haani ko no tawa wonaa janngugol beru mum. En janngi wala laalen ɗum ko beru meɗen, ɗo haare Fuuta Jallo problème alaa. Kono wiyataake hannde karamokooɓe no tummbondirde, wano Conakry, iwrooɓe nokkeeji ɗi fof, yo yahe yo jannge, yo yahe ɗon awa, suɓe almaamiiɓe, ene awa mo wala laalen a yo ɓatto ɗon. Ay, ay, ko enen ko musidal ni, ko anndi ɓe wi ko kafɓe nene, yendirta nene hara Sonko waɗaani. Fewndo ɗo ni, Imaratul Arabiyatul Muttahida, ɓe Dubai ɓe. Ɓe ruwani, ɓe ari, ɓe ƴetti ɗo almaami, ɓe suɓi e sukaaɓe ɓen almaami, ɓe bus, ɓe naɓi ɓen no julnude, woɓɓe no Sharika, woɓɓe no Abu Dhabi, woɓɓe no Dubai. Woɓɓe no Ajman. Hiɓe julnude, ɓe juulirde maɓɓe ɗen, ɓe yoɓe, ɓe jonne otooje, ɓe jonne logement ji. Ɓe jogi fewndo ɗo ni, ɓe ari, ɓe faala 20. Ɓe waɗi test, premier test on tawa ɓe ƴetti 23. Ɓe sikka no ɓe ƴetti wala laalina. L'islam o ƴetto wona anniversaire, o ƴetta hara ka tumbodira o an kadi, ko ma kon sa weeɓiti, aduna inna, ɗum ɗo ko kañum tigi tigi. Kono si tawi ko beru kumma kon tun, si tawi tummodirama to a suusa ko weeɓutude, aray marsali koy. Ɓayna en gayni. No jeyaa ko liitino e tawa yen anndi hari si fii diina wowlete. Afrique de l'Ouest on fof, fii diina, pullo ko woni aran. Ɗum weli goɗɗo, metti goɗɗo. Hewti Fuuta Jallo. Si lagge si diina no wowlete ɗo, Fuuta Jallo, ko Fuuta Jallo wonno waɗi université o. Ɓay hay Fuuta Tooro, ko Fuuta Jallo ɗo, ko ɓe ƴiwɓe Fuuta Jallo ɗo, Ceerno Boubacar ko ɓen yahi Sinci toon, Ɓokki Jaawe ko ɓen Sinci toon duɗe janngi. Hari Fuuta Jallo no ɓuri Fuuta Tooro jogaade ngal. Ɓe joggi e ɓen karamoko men. Ceerno Samba mo Mbeya, Ceerno Sall mo Daneejo. So a yii defte ko ɓe wallifi, ɓe winndi e Arab, a wiyata ko ɓaleejo winndi. Mi ndaari wiya no wiya, "Wala ja'irun 60 yawman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmal." Arab laaɓuɗo. Jogino ganndal. Kono hannde ka wonɗen ɗo, si naa no Allah heɓɓitori en ni, en yahi haa ɗaanike fes. Sa ƴetti jooni Mukhtasar Khalil, Mukhtasar Khalil. A yindi a inni jooni jannguɗo Fuuta Jallo ɗo, pet hara o yahaali Fuuta Tooro de, o yahaali leyɗe Arab. Hara ko Fuuta Jallo ɗo tun o janngi, yo janngine Mukhtasar Khalil. A yaawataa heɓude. Laɓe ɗo won, duɗe wonɓe janngi ɗo Mukhtasar Khalil ɗo, ɓe fof maɓɓe ko sukaaɓe amen wonɓe, sukaaɓe amen ɓe ka amen miñiraaɓe amen. Ko Fuuta ɗon ɓe janngi, kono ɓe janngini ɗo, duɗe wonɓe ɗum fayda ko fof sukaaɓe ka amen iwiri koye jooni, no anndi hari keebu ka amen to ko menen alaa ganndal hay huunde. Kono so fuɗɗike ilde jawra, o tana ilde. Almuhim mi faalaa wiide. Ɓay janngugol wiyete madrasa, janngugol e madrasa ari, fayda enen mawɓe buy mefiino, min noon ɗum sansa e diina, min alaa naatude ɗum few. Musidɓe men ɓen leyga, kamɓe wakkili ɓe janngi. Ɓe wakkili, ɓe janngi. Ɗo anndi no gasa. Seeku Ture yahuno filiya. Tawi ko mawɓe meɗen woni ɗon almaami. Kono ɓe wawata arab hay fus. O yaadi e Malik Faysal. Tawi ko be woni arab, parce que ko ƴette ko be o yanani. Tawi ko musidɗo, musidɗo jakankejo ko, o wonno nantinde. Ɓaawo nantinde o gayni. Seeku Ture ni ko o fota wonde waɗede almaami ɗo. Waɗa almaami. Ko on tumaati, musidɓe men ɓe wonɓe toon ɓe tawi ɗum ɗo no metti. Ɓe noddi Jam'iyatu Nasrul Islami, ɓay ɓen non hari no waɗde lekkol ji, ɓe inni, "Ara yo men ɗo lekkol, adda no men ɗo jannginoowo." Ɓe maayi bonde. Ko on tuma ɗe foti janngude, jannginde franco-arabe on e firiya. Ko isa ko waɗi, naanu makko, naanu makko, na fillitagol piiji e tinde e taali, ko waɗi. Si en wakkilaaki jannguɗen, aroyay ɗo ñande goo, tawa almaami wonoo ɗo, ɓe inna yo addu kaydi, ko honɗum, ko hon seede himo janngi. Nawi ko tun, menen mawɓe men ko kamɓe ɗo, kamɓe wonno ɗo almaami ɗo duuɓi 60 fayda yimɓe ɗo, kamɓe julnata. Ɗum iwoyay koy. Ko mi anndi ko menen, ko menen ka ligi toon, ko menen anndi ko on toon, ko menen anndi ko men woni men eɓɓude toon, ko menen wallinde toon, piiji ɗi. Meɗen anndi ko on, ko ɗum kadi nafata, ko ɗum kadi haani. Parce que ko haani place on yo taw hara ɗa janngani mo, hiɗa anndi. Wi'ugol tun menen mawɓe men no jannguno, an si a janngaali, ɗum ɗum, ɗum gaynataa. Ɓay na en gayni. Oɗon ɗo mi yumƴana ɗum, ɗum accay koy. Oɗon ɗo mi yumƴana ɗum accay. Say ɗum ɗum accoy tawi place to ɗo alaa, ko woto ɗo watte. Idan enen sellintinoɗen hannde, waɓɓe suɓe jogi paykoy hannde, hunji koye Qur'an, hara no selli ken nane kun paykun janngu kun naani. Ko pellet. O hay si ko yeeso almaami o Makka o janngi, o weltoto. Jooni noon wakkiloɗen, sellitoɗen hannde duɗe, yen mari duɗe ka Qur'aana hunjetee ɓuri duɗe 300. Si innaama hannde ɗo, haali law si innaama ɗo hunjiiɗo Qur'aana, yo ɗaɓɓe. Jinde no ko neeɓi de si heɓo. Tawa kadi, imo salam bannde gaano, woodunoo e nokkeeli goo ɗum woodunoo, kono haray ɗum kadi jannde nden, haray tigi on lanɗan yonaa e mum ɓuri seeɗa. Kono hannde so innaama ɗo jooni yo addu wuluure hunjiiɓe Qur'aan, en heɓay e geɗal ɗum. Kono yettude Allah, teddungal. Kono noon ettoɗen wakkilo taw tigi innu mi towni duuɓi jooni hannde ɗenngal ngal ɗum naki wakkilo. Si tawi Allah waɗi, waawi wurtaade, bisimilla. Kono noon min janngirno. Wala laali noon tigi janngu. Min ko mi janngu jannde Fuuta Jaloo ɗo haa mi turu farta, mi teeni, mi waɗi piiji ɗin fof, kala ko annduɗon jannde Fuuta Jaloo ɗo, ɗum mi janngiri taw. Noon karamoko an en janngo e Fuuta Tooro, ɓe seeni, ko karamoko an, ko kaawan, ko bappa. Mi janngi, on tumaati noon defte, mi fuɗɗori, tawi mi janngi Lakhdari, kono tawi mi faamaani hay huunde. Min filliti Lakhdari, Ashmawiya, Ibnu Ashir, Muqaddimatul Izziya, Ar-Risala, Misbahu Salik. Mi fuɗɗi Siraji Salik, e mi janngi Tuhfatul Ahkam, kono mi gaynaano, ɓe waraano e juuɗe maɓɓe. E defte lugha ɗen kadi, min ƴetti Burdi, Duraydi, Hamziya, Bada Su'ad e Maqama, Sittu Shu'ara. Maqama luttani mi, Maqama sakkitiiɗo on, si mi yehi Sénégal. Mi yiɗo e tukulol ɓe, mi janngi juuɗe maɓɓe. Ɗum ɗo mi, ko huunde mi anndi. Ko mi wolde kon, wonaa wondema ko ko mi anndaa. Etoɗen, wakkiɗen yimɓe min tajwid, gooto janngina lan tajwid. Ko ɗum woni mara karamoko few. Tajwid ko mi janngu, mi soodi defte ɗen, ko mi woni Sénégal, mi soodi defte ɗen. Mi soodi cassette Cheikh Mahmoudou Khalil Houssari. Mi jannga gawaayidi ɗin jooni, miɗo janngi, ko mi yiwo, miɗo waawi faamude. Mi jannga gawaayidi ɗin haa mi gayna, mi heɗo tatbiiqo e juuɗe makko. Haa mi waawi ɓowni mi few, mi yehi ka Arabu tawi si mi janngi, hay gooto wurtantaa lan bes. Ko mbew tigi wakkilo, ɗenɗe men ɗen no jaɓa eltaade. Kono non ko si ɗe eltaama. Donc hara yilten wala laalina, gayril maqlubi, wala laalina, o woye ɗum wonaa Arabu. Itti o sikki kam wonde Qur'an. Wonaa Arabu sakko wonaa Qur'an. Non haray wakkiloɗen. Wala dallin, dallin. Wala laalina, lalla. Mi ɗaɓɓitiimo ka qaamus, mi yi'aali lalla. Lalla ya lillu. Lalalan. Alaa to. Naam. Kalbi, ko ɗum woni ñaawoore on ƴetti e sonnaajo hara o teŋaali na. Hara ƴetta teŋaali, ko ɗum wonna ɗum. Hara o teŋaali, o fodduno ka, o fodduno jonnaali. Woɓɓe lanndi o ko honɗum ñaawoore e jombugol sonnaajo wonda e makko hara teŋaali. Tawa nden anndi tugaale dewgal ngal, tugaale dewgal ngal ko al ijabu wal qabul. Ka ɗum woni waliyu on wi'ugol okki, yani ko woodegol waliyu taw, ɓay sonnaajo on okkitirta hoore mum. Woodegol waliyu on e tawgol hara ella haɗoowo hakkunde gorko on e alaa. E konngol humindirangol ngol, suwa ko waliyu on innata o mi resiniima o sonnaajo ɗo, maa mi okkiima o sonnaajo ɗo, dewgal sunna e farilla, ɓiɗɗo am, maa banndiraawo am, maa ɗum ɗo e ɗum ɗo. O yande mi jaɓi, mi weltori. Maa hara ko kanko okkete ɗon fuɗɗori, resinee lan o jiwo on gaariijo, maa o banndiraawo on gaariijo, ɓe mi resiniima. Woni ijab wal qabul. Ɗum feƴƴi ko sadaq. Teŋe on. Teŋe on ɓe o tawi. Feƴƴi ɗon ko shahidayni, seede ɓe jokkude fande ko hara yimɓe ɗum ɗon ɗon. Wonaa ɗum moƴƴude e goɗɗo inna jooni, ɓe naata e nder chambre, ɓe inna, no woni, mi okkiima jiwo am kaari, ɓe inna, mi jaɓi, mi welti. Awa ɓe wari, ɓe ɗon, ɓe wari, ɗum seedata, ko ɗi ka sirru. Jooni ko teŋe, ko pilier wa, ka dewgal. Maalikiyankooɓe no woni ɓuri fande ko rubu dinar, ko tenen ka 100 000 fewndo ɗo. Kono hay ɗum habbaaka. Ko bee no sella kon tigi ñawlo. E na jooni si Allah jaɓi mi waɗa e teŋe on huunde kaari. Mi waɗa e teŋe nagge, ma dammol, ma 500 000, ma téléphone, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. No sella. No sella jonnugol ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. No sella jonnugol ɗon seeɗa ñawlagol ɗum, no sella ñawlagol few. No sella ñawlagol hara e wowlaade ko jeewu. Ko teŋe gonno, a, mi waɗa teŋe, so Allah jaɓi ɗum ɗo mi hertirde tan, mi waɗa teŋe. Kono dewgal huunde ɗum har teŋe wowlaaka fii mum few, no dagaaki. No sella ko teŋe tafwid, nikahu tafwid, tafwid. Ko min ko sella mi waɗa teŋe, teŋe ɗon mi waɗay, kono hara habbaali. Si tawi mawɓe jiwo, ɓe jiwo jaɓi hoore ɗum, dewgal no waɗi ɓe hoore mum. Jooni non ɗo, mi tañini haray dewgal humataake hara fii teŋe wowlaaka few, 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 pilim kon jom. Si tawi wowlaaka fota, awa ɗon teŋe on haray ɓe ndaara fii mum. Ko haray ko yo on tigi ndaaro, dewgal hara no selli, kono ko yo on tigi ndaaro. Jooni non ko jiwo ɓay haɓɓano ordonnance. Ɓe wi'i haray ko maharu misli. Ndaaree on sonnaajo ɗon sifa wano oo. E wano goreeɓe makko, jaatiraaɓe makko, e miñiraaɓe makko, ko jelu ɗum ɗon, on genre ɗon, ko jelu ɓen teŋirano. Ɓen ko ɓen teŋirano ko yimɓe gorko wano ɗo. Si naa ɗum ka prison, ko ɗum foti. Kono hara dewgal ngal selli. Naam. Baake ɗo woɓɓe lanndi ma hukmu an ata arrafan, ashhadu an la ilaha illallah, an ata arrafan, ashhadu an la ilaha illallah. Woɓɓe lanndi ɗo, faa bonno marché de soɓɓe. O yahugol, wa Woɓɓe goo ko ramli toɓɓata, woɓɓe ko qurra, woɓɓe wi'ay ko listihaara ɓe watta, woɓɓe ne ko kaamil on ɓe ndaarirta. Ɗum fof no woodi hettisooɓe ɓen ɗum, woodi waɗooɓe ɗum ka. Jooni mo maapike jooni faalaama, mo faala voyage nde. Anndugol si tawii laawol ngol feewata, ngol feewata, ɓe ina yewto ɓe ndaara ko ɓe lima on tigi. Maa si no faala ƴamude jiwo, maa no faala, en tout cas, yurnagol koddori e Allah. Mane ka annde kadi no waɗe moƴƴi no woodi. Ɓuugante ɗo ɓe Sierra Leone haa ga maɓɓe ndaara. Hawni ko men joginoo ɗon kawraaɓe faatiki ɓe Allah yurmo yaafoo ɓe. Ɓe jarribano e mum moƴƴi. Yimɓe wiyan ɗo haa Nigeria. Nara ɓe limana. Ɓe immoyi ɗon ɓe yahi e faltogol ɗon dammi maɓɓe. Ɓe woni ka hawko ɗon koyel ngal heedi. Ɓe aɗa ko ɗum woni sabu maɓɓe. Ani ɓe waawaa yiide ɗum no wonde si ɓe yahii ɗon ɓe wonoyto. Ɓe yi'aali ko ne hoore maɓɓe, kono ɓe yi'ata ko ne hoore goɗɗo. Koddori e Allah on ko Allah tun anndi. Himo ƴellintinni nulaaɓe ɓen seeɗa e muuɗum. Allah wi'i ka deftere makko, "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Wi'u ɓe, anndaa ko wirnii ko. Naa ka wonɓe ka asama ɓe, naa wonɓe ka leydi ɓe, si wonaa Allah gooto. Mo yahii limoy ko, ka ɓee limooɓe ɗon, woni ko on tigi ko ndaari ko ceede ɗe, woni ko ramli, on woni ko qurra, on woni ko kaamil, on woni ko listihaara. O wowlanii on tigi piiji wirniiɗi. Ɓay ko watta janngo on ko ko wirnii. Ɗen anndi janngo ko honno weetata? En anndaa. O wowlanii mo ko wirnii. Hara on tigi gomɗinaali de, o ina, "Ah, mi arma ka ɓe wowlani ɗum ɗo, kono tigi tigi on, mi hoolaaki. Mi alaa waɗi sadakaaji ko ɓe wowlani ɗo, parce que mi convaincaaki." Allah jaɓantaa on tigi ko o juuli e ko o hoori e ko o waɗi sadaka balɗe 40. Wonaa welde honduko ɓe wowliri ɗum koy. Ko hadiisi selluɗo keɓitirɓe mum. Kadi fii laaɓangol juɓɓelle. Pellet no waɗeede. Kono naa ko wona waɗeede ko fof moƴƴi. Ɓay dorog kadi no ñaameede. Beere no yareede. Zina no waɗeede. Fii waɗaama. Tini tawde no dañi. Ɗo hara on tigi hoolaaki de, waɗan sadakaaji ɗon. Ah, sifa miɗo yaano ndaaro. Fewndo ko fokkiti Sénégal. Allah no anndi ɗin piiji miɗo hukki ɗi gila law. Wallahi. Ɓe inni, biro amen e kawra amen, ɓe inni, ɓe newni yo mi yahu wo, si mi yahi ndaaro, ndaaroy ɗon ka ɓe Ceerno Wahaabi en, ɓe ley biro wonde, so tawi ɗum ga won annduɓe ley ɗon, ɓe annday kisa. Tawi on tumaati ko ɓen ɗon ɓuri londude e daar, kamɓe ko istikhara ɓe yenata. Ɓe ya yahu, wowla haaju ma on kikiiɗe, weeta bimbi, ɓe ara ɓe innu ma sadaka hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari. Mi eti rewtere fof ɓe inni si min newnante a yahay ka maɓɓe ɓe ndaara. Min, mi yaadi e kawraaɓe mi woni janngude no wiyee Mamadou Bobo Bolonta. Ɓe ngari haa tak ɓaawo ko min ni kaaw. Ko huunde wootere pet ɓe wolanta mi ɗo, mi annda, mi hoolo, mi tawa inna hin tigi on ɓe no yiya. Ɓe inni honɗum? Min si ɓe yii ko mi hutiiɓe ko. Hara mi anndi ɓe yiya. Ɓe inni honɗum? Min tigi kala ko ɓe wolani mi ɗo. Si naa hara ɓe inni, Mamadou Ri an non a ari ɗo kono ɗa hutiiɓe ɗo. Ko si ko ɗum ɗum ɓe yii hara mi anndi ɓe yiya. Kono ko fof ko sama. Ko ɓay tun si faa e yeddugol dewol Allah. On tumaati min ari, min haalani ɓe ko min faala, ko min ko Sénégal mi faala yaade. Min tawi meɗen, min ari ɗo, min tumbodiri wa min jeego. Mo ɓe woni haaju mum, ko on si yaa gunɗo ɗo wonna haaju mum. Min ari e bimbi, ɓe inni mi tawi ko honno wiyetoɗaa? A innde nde mi annda. Ɓe inni ko honno nde wiinoɗaa, ko honno nde wiinoɗaa? Hay ko mi faalunoo ko ɓe annditaani. Kono ɓe annditano goɗɗum. Ɓe wi noon ko jemma ɓe hollirte. Tawi ɗo, ko min ni ko Sénégal mi faala. Ɓe ni Sénégal ne. Ɓe hoorde no ɓuri koyɗe. Min mi faamaani. Hoorde no ɓuri koyɗe. Won woni. Ɓe ni haray sinda jooɗa ko koye ndiyam gongo. Ɓe ni. Ɓe tawi yeeso ko fof neɓiti. Miɗo faala tun yiide mi yahu. Ɓe inna mi ɗum kadi na mi yahu. Problème. Ɓe inni awa si tawi a wi ɓe yaha. Haray arsike makko e junngo ɓaleejo juutuɗo woni. Sénégalais ɓen non ɓay ɗum ɓaleejo juutuɗo. Altin. Mais hoore ɓe wonno sadakaaji ɓe ɗo sirirteeɗe muɗum ɓe wi'a gookiiji ka laawol. Ka men gooki ka yaala o gooki no woodi. Ɗon non ko Allah waɗi ko mi yehi haa mi hewtoyi ka mi yaali gookiiru. Ko min arata ko cente tati min yii, min yii goɗɗi goo e boowal goo, min yahi min goɗɗi goo e boowal goo, ko min yahayno. Kono ɓay ɓe inni ɗo seede mum, ɗo emin hewtoyi ka mi ara min yii gookiiru, Allah potni gookiiji ɗi fof min yaali hay goɗɗi. Min ni kawraɗo mi yaali min e seede ko min ɗo. Almuhim, ɗo no waɗeede koye on ne feppondira. Wonde no feppondira. E yaa ndaara ɓe innama, ko huunde kaari, huunde kaari, so waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, a heɓay huunde kaari. Feppondira. Feppondira hakkunde duniya. Kasa Allah, moy nangol on tigi moƴƴi fii ta ɗuman. Almuhim, ɗum ɗo wattaake, tertoɗen ɗum few. So a faalaama huunde, la sala sala maaki ko honno gellata. Si tawi a waɗi eɓɓay, tawi waɗu kaay mi accu, ma piiji ɗiɗi addama yeeso ma, ya suɓo goɗɗum, a jiɓike ɗon ko honɗum ɓuri moƴƴude. Waɗu istikhara, istikhara a waɗanta hoore ma. Sala sala maaki, juulɗal ɗiɗi hana farilla. Sa gayni, jannga o du'a ɗo, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika. Innaka ta'lamu wa la a'lam, wa taqdiru wa la aqdir. Allahumma in kunta ta'lam anna kadha wa tusammi hajataka khayrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li. Wa in kunta ta'lamu anna hadha wa tusammi hajataka annahu sharrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa atini khayra haythu ma kana." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Si on tigi wowli ɗum ɗo, janngiri ɗum haa o gayni, ko ɓernde makko nden ƴettoyi wo, yo jippin barki ɗon, inchallah, o wiya ko ɗum ɗo ko khayr. Na be o hoyɗa dey. Ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e mum, ko mi haray torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en finde sellunde, tawa ko Allah tun hooli ɗen. Sabu nan mo tawi no sikkiti, no hoolita, kala ko memmini hara ko ɗumanni, wallahi hay pallardi maƴƴinay mo, o hula few. Pallardi kasa kasa ɗo ini, "Yii, tawi ɗum ɗo ko meere." Tawa ɗum waɗi fof mo nawni. Maaɓe ɗum on no waɗi. Miɗo yaha ɗum pallardi maƴƴita yeeso am. Ɗum nanni tun. Mi hari mo wayi ɗum. Si iman on si tiiɗaani. To wiyetee ko, wallahi mo hulaani Allah tun, o hulay ɓii hoy koye Allah, Allah woni. Allahu akbar. Non, ko gande mo ɓe juum. Ok, haray woɓɓe no lanndi wonde o goɗɗo no ƴetti sonnaajo, o woni, bi maana o ƴetti sonnaajo, resanooɗo tawi moodi mum no jogii dimɗe. O jooni ko e ɗen dimɗe woni e rewde ƴettude, o faggira moodi makko. Est-ce que haray on gorko ɗon ñaamaali jawle alyatiimaaɓe? Ɓe wi ɗo ko gorko roni sonnaajo, maanaam jombiti sonnaajo ɓaawo moodi makko maayi. Tawi noon moodi makko no accunoo dimɗe leɗɗe rimooje. Jooni noon sonnaajo o no ƴettude e ɗen leɗɗe ɗe moodi makko maayi no acci wonde faggira o moodi makko dimmo ɗo. Taw si hara o ñaama jawdi alyatiima. Jooni ndaarete, o anndi ka moodi makko maynoo ɗon, no gasa hara ronooɓe ɓen wonaa on sonnaajo ɗon tuma kanko tun e ɓiɓɓe makko ɓen. No gasa hara o gorko mayɗo yumma makko no wuuri, maa ben makko no wuuri. Si tawii ɓen no wuuri, ɓen ko ronayɓe. Jooni non, si en farli wonde ari yumma makko, ben makko fof wuura, ko o sonnaajo tun e ɓiɓɓe muuɗum o mari, acci ronayɓe. Hara ɓiɓɓe worɓe no ton, si tawii ɓiɓɓe worɓe no ton, haray siɓɓe gorko on hay gooto maraa ɗon geɓal. Si tawii woni ko non, tawi ɓiɓɓe ɓe njanɗi, ɓe newni yo neene maɓɓe ƴettu ndi jawdi, ɓay ɓe senndaaka hakkunde ɓiɓɓe ɓen, jawdi ɓiɓɓe ɓen e jawdi kanko sonnaajo on. Jooni woni ko jawdi makko kanko e ɓiɓɓe makko. Si ɓiɓɓe njanɗi, ɓe newni yo neene maɓɓe ƴettu e ndin jawdi ɗon, e ɗen dimɗe ɗon, faggira moodi mum, haray no dagi. Si tawii ɓe newnaa, haray ko embere geɓal kanko debbo o pet o haani ƴettugol e ɗen dimɗe ɗon, o faggira gorko on. Si tawii debbo on ƴettoyii e geɓal ɓiɓɓe ɓen, ko paykoy e tosokoy, kankoy koy waawataa wiide men newni maa men newnaali. Ɗo haɗa ñaami jawdi alyatima de, yo ɗaɗ ɗum ɗo muraadu moƴƴuɗo. Torki Allah yo hawni mi sama. Ko landiɗo ko honno Nelaaɗo e wonno e rewirde joomi muuɗum. Kayfa kana ya'budu nabi rabbahu. Ko honnaare fii julde nde mo fuɗɗaama maa toon, fii yo timmu maa ɗum anndaa. Woɓɓe lanndi ɗo, o ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e rewirayno Allah. Ɗum ko bee jannge, ɗum gastaa e mo Allah. No o Nelaaɗo rewirayno Allah non, bee ndaare, ko honno salligorayno, honno taamorayno, honno lootorto longal, honno darnirayno julde, honno juulirayno, fodde ka fuɗɗi haa ka lanni. Wona karamokooɓe no winndi, jeyaa e maɓɓe Cheikh Albani, rahmatullahi alayhi, sifatu salati nabi sallallahu alayhi wa sallam, min al-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wallahi. Ko non tigi Cheikh Albani o waɗi. Ɓe nganndi Cheikh Albani fewndo o zaman men ɗo alaa annduɗo hadith Nabi sallallahu alayhi wa sallam hewti. Ɗum ko formiritani mo koy. Ajama o Arab, wonaa o Arabuujo de. Wonaa o Arabuujo de, ɗum Albani. Ɗum ko e to, e konti Europe. O waɗi deftere, o wi'i sifa no Nelaaɗo juulirnoo non, ɓorde ka habbiraango haa ka salminaango, a sikka hiɗa reeni Nelaaɗo no juulude. Wallahi ko non woni. O addi sifaaji ɗi no laaɓa. Cheikh Ibn Baz kadi no jogii goɗɗo, Cheikh Usaymin no jogii goɗɗo, kala ko ɗum no waɗi sifatu salatu. No rewi non, no ɓe no hoorirno, no hajjirno, no zakkirno, no yeeyirayno, no soodirayno, ɗum ɗo ko bee jannge. Ko bee jannge. Jooni non defte no woodi. Wano Minhajul Muslim, ala sabili misal, wonde fuɗɗotooɗo. Minhajul Muslim, himo sifani en ɗo buy e no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewirayno. Mo fuɗɗori taw ka finndeeji, o addi ka neediiji, o addi ka jikkuuji. On ɗon, himo ɓurti ɗon defte luttuɗe. Parce que kanko ɗum fof o waɗi, no waawi no fuɗɗoy ɗum fiqhu o. O addi ibadat, o addi muamalat. Kitab, yani, mumtaz jiddan, deftere nde njanɗa foti ko jogii nafoore. Si a faami ko woni Minhajul Muslim, ko foti Cheikh Jabir Jazairi, haray a faami buy e diina maaka. E nder ɗo kadi fiqhu sunna, Seydi Sabiq. Nden ɗon kadi, kanko adda aqidaaji, o adda neediiji e aqidaaji e ɗum, e ɗum ɗon fof o addaali. Kanko ibadat, o fuɗɗori ko mbiya ko ndiyan ɗan ɗon haa, ndiyan laɓɓino tan ɗon haa hewti akhiru abwabil fiqh. Defte moƴƴe. E faaminde moƴƴi ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewirno Allah. Parce que o addande masala, o addande kadi hadis o, kisan dalil mum. Ka deftere Maalikiyankooɓe, jooni defte gaaniije gaa ɗen, tawa wiyeɗaa ɗe sella, ɗe selli. Kono ɓe waɗi ɗe ikhtisar, ɓe raɓɓinɗinni ɗe, ɓe adday masala, ɓe adda dalil. Defte Maalikiyankooɓe ɓen jooni ɗum no woodi yaltude labaaɗe. Sare Mukhtasar Ibn Hajib, nde waɗaama tabu jooni. At-Tabsira lil Imam Lakhmi, nde waɗaama tabu, hinde woodi. Adh-Dhakhira lil Qarafi, nde waɗaama tabu, hinde woodi. Al-Muqaddimat Mumahhidat li Ibn Rushd, hinde woodi. Al-Bayan wa Tahsil Ibn Rushd, hinde woodi. E defte buy, defte Maalikiyankooɓe tawa adday masala o, adda kadi dalil o. Ɗee ɗoo, on tigi janngi ɗee ɗoo, o annday ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewirno Allah. Billahi tawfiq. Bismillah, alhamdulillah. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗo waɗi en darnde e yewtere men, sabu jonde mawɓe ɓen juuti, ay mawɗo e suka wonaa ko ɗum ka cellal, ay ɗuuɗɓe ko habboy ɗo, ko sabu yiɗugol, e maa ko yiɗaa yahude ka tere mo muuɗum, kono ɓe ronki, haa woɓɓe kay ka salama, e buyla, haray maaki daango ɗum ɗon, e haray darnde ɗo ɗen, e ɓe inchallah, haa saa'i mo woodi so Allah, inchallah. No waawi waɗde on janngo 10 heures. O haray janngo lande ɓe hewtuɗo ɗo e tata jaaba kadi en ɗum waɗa janngo ɗon. Ɗum e ngeeɗe haray mawɓe ɓen sendo.